wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillah en jii nanɗon Dental Diine TV alhamdulillahi rabbil alamin nan toon ujunnaje nayyi neɗɗo e capanɗe jeenayo e jeenayo. Dental Diine nan toon temedde jeeɗiɗo e capantato e jeegom. ɗum ko yettere Allah wadde en timmi ko wiyete konu ko kono ene wayno ko haalete ko e ko woytete ko ne wayno ille mataw en jaɓani ɗum wona kam en nanani ɗum alaka en jaɓani ko wiya no wiira. Gila 2016 eɗen dippoɗo gotel eɗen kaala hunde wotere ngare ha jingen ngare ha ballen ɗo tan kaɗen haala ngare ha jingen jingere nde firti ko ballodire ne koye meɗen en keedi bange oɗon jiya golle jettotoɗo on ɗe so jettimo on eɗen keɓa hen ƴettoɓe ene nawana dente men goɗɗe ɗenne kadi mbawa naftorade hen waɗirano ko ha nafa son kalanama ɗeɗo golle no ɗe mbayi teddude ko itete YouTube nan toon yimɓe ndewa less ñaago en mbawata gantade lomtoɗen ɓe jehen toon gaddoyen mbaɗen ɗum vidéo audio yetto on kala hunde ko kewi eɗen keɓa yimɓe muɗum yonɓe aroɓe less mbiya ceerno Yahya ɗum de min jiiɗi ballamin min ceeɗo hen min jeeɓa hen kala ko jiiɗon fawa e dental he andu koko ñaaga tan waɗa hen wona goɗɗum. ɗum noon Allah walli en eɗen jaha eɗen kaala eɗen pewje eɗen guitta eɗen battato eɗen jaltaga eɗen garaga ha en garti e nokku goto nokku mo ganduɗa ko yimɓe gadodiri eɗen gara ɗon goto kala nde arata nde woodi ko arde e konngol e haala mbiɗen sen gari ɗo hankkadi kala garowo yo addu naatirguel mum naata mbawen dañde kayɗen golla ɓe hen gardi ko jamma mbi so weeti ma noldu ɓe noon gila korka suwa arde ha ñalawma hande oɗo suwa wedde taw mabɓe so mi yiyaniɓe ha joni ɓe hen gatan naata deƴƴe ndeeƴa a wonta yiideɓe a wonta nandeɓe sowona hunde wasa arde ko nde jiyataɓe nanataɓe ɗum ɗo arani ɗum ɗo ara ko nde arani nde kono nde ari nde ananta kalawo saka ɗojjoto ko isla ha en mbino ñalawma janggo aset aadi men ɓamtude golle meɗen no wayanno to banggue jangɗele meɗen kono ko wiyano no wirano en kaalino ko adi hande kono gila haala ha ñalawma hande en jiyani jippitiniɓe ɗum ko wiyete temedde jeeɗiɗo neɗɗo pawɗo so wiyama ko capanɗe joyo gaddi hande goto addi woni capanɗe joyo e goho ko wiyete Dental Diine TV temedde ujunnaje nayyi e neɗɗo e capanɗe jeenayo e neɗɗo ɗo foof so rendi ko addiga men ga yetti en ko yimɓe capanɗe joyo wonno goto ari hande woni capanɗe joyi e goho so wiyama sikke mataw ari ha heewi somin kaalani on koye mbaɗata hen ko e fireji amen lesto on kulat kono wonno Allah ko moƴƴo ɗum noon ko ɗum min mbiyata yo ngar denden jingen en donki noon wawde yaade ɓe donki wawde yaade on donki wawde arde no mbatten lelnen ɗa
jokken haajuji men ha non do Allah wallu en mbawɗen arde garen jokken golle meɗen mbawmi ko ha alande on peeje no mbatton ha keɓon wiya goto kala e mon yo ko wawi no wawri nanna e numéro biyaɗo o yetto dental ngal waɗo e kees he mofto toon so golle ɗe gaari mbawa yaade so tawi hewruɗa e kees noon lewru maayi kuura adi mi ala ko mbanmi no mbaɗatmi ɗum noon ko ni tan mbimi on ko wino ñalawma janggo ede fuɗɗo ko en mbawata yaade janggo sabu ko yarete ko dañaka taw wiyanoma ne yeehe haalama ko adi hande guila yontere nde to mbimi en ñalawma aset eɗen ganni ɓamtude golle meɗen garen kebloɗen haade yentude ñalawma o arde taw en keblima en gaddi ko wona keese kañum duuso en mbawen jokkude golle koɗen jiyani ɗum noon wadde so janggo ari on jiyani golle puɗɗi gandon koko wiyano ko woni yiyaka ɗum noon jiɗon kadi siftinde on e habrude on ɗum haade janggo yontude on jiyani ko mbiɗomen ko mbiyon ceerno Yaya firti aadi ala o firtan aadi ko ɗum kadi jiɗon kadi haalan ɗon haade min yaade wirdoyde hadara juma wadde min gacca oɗo message min totti on ɗum keɗɗon ɗum gandon ko ɗum woni alhaali wona goɗɗum yo Allah wallu yo Allah nuyaren wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin ko jiiɗi wadde hen noon ballal muɗum ko wiya ko wattan 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiiya WhatsApp o gara kaala hen indema yettode ma waɗi hen naggam gasi ande ko an woni baɗɗo ballal ma eɗen ndendira noon e ha keɓen damal ɗo jaruɗen jehen en keɓani damal ɗo jaruɗen jooɗoɗen fof deƴƴen tan ndeeƴen ha no Allah waɗi fof waye noon lelne ha deeƴa eɗen cippira hen ha Allah walla en dañen sembe ummitogol kadi pokkiten en donki yaade lelne tan deƴƴe tan ndeeƴen eɗen jokka haajuji meɗen ha Allah wallo en mo Allah walli en lomto en hen wooda no waɗiren en ha mbawen yaade yo Allah wallu kadi yo Allah nuyar en on jaara wassalam